Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayao Pinal TV, on calminama, on jettama caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jetti nene Baba, en jetti haalifaɓe diine e haalifaɓe aada, eɗen jetti Allah kadi nde hokki men joɗade hannde e émission men mo gowɗen joɗdade, woni gonka rendo men taw ko banimon debbo ɓinguel mon Dieynaba Adam Ba, debbo mo hende wali. On bismama kadi ɗo gongol kadi taw ko émission moon mo gowɗon darde kala ñande altine so yehi woni ha 10 heures. Hande noon yewtere men faati koye dewle hanki e hande, e hono ɗum way e nder ɗum noon eɗen bismiɗo babiraɗo o woni Bara Olel Yatere. Bismama, so ɗum iwi ɗon eɗen bismiɗo yummiraɗo ne wiya Oumu Sankare, a wiyama kadi bisimilla kadi. Eyi Baba, bisimilla ma no mbawɗa salminde yeeɓiyanko Pinal TV. Aywa Pullo Ba, mi yetti on kala tene télé TV Pinal de. Ɓe noddi men min gari notade dorde dow inde walde amen wiyetede coordination général tabital ñeñaku Mali, nde gommi mi président muɗum. Mi wardi e Aba Guro Allah e Hamma Galel, kañum yo secrétaire administratif. Mi wardi e Baba Emene Patal yere nguuma Ali, kañum yo deuxième vice président, hande ka premier vice président, sabi Allah yurmo honorable Boubou Sidi Bokum, maire Fari Maki, o mayile yontere nde kanko wonno adjoint am. Dow inde ñeyɓe Mali fuu, dow inde ñeyɓe aduna o fuf, mi wari fami jaabo landi maɓɓe ko fulɓe landato ñeyɓe keengen. Bisimilla moɗo. To Alhaji Bara Wuley Dieya, Konsa Hamadou Yaya Ali, uruɓe duuɗe région Mopti, walla région Mopti Mopti, hande ka cercle Konna. Arrondissement men gonno, mi laatiki cercle de joɗiɗo en footi balɗe tati Bamako ɗo jooɗi. Machallah, bisimilla ma yewtere he sanga Pullo Ba. Bisimilla ma sakiraɓe sahiɓe hettiniɓe Pinal TV. Mi jooti on min daari jammoɗo e jamwondi ɗum. Min du min wiyete Oumu Sankare, mbiɗo jeeya Mopti. Mi waɗi notade Dieynaba en jaaliɓe e jonde nde faaɓe lando min kumi andi seeɗa banggal finatawaji meɗen e ko nandi e muɗum. To Oumu Sankare jeeya, bankas jeeyami Dieynaba wima laam Mopti ɗum winomi. Joɗiɗo hannde to Bamako? Eyyo, hannde ka Bamako jaati yirmaji wommi. Eywa, on calminama, on bismama kadi gongol kadi eɗen hay namdi meɗen. An mbiɗi namdadema an yummiraɗo, hannde mi haali émission men fayi koye dewle meɗen, dewle hanki e hannde. Eɗen jii hen geɗe kewɗe, kono cikkumi onon ma on kalanmi kalno yeeɓiyankoɓe hoko waɗi ɗum, hoko saabi ɗum. Joni mbiɗi yiɗi andude mbeɗa namdo ma hoko woni dewgal weeli kan sanne Dieynaba. E miilo an e kañum ko nanumi mawɓe ana haala dewle woni hono giƴiraagu, sakiraagu, ɓinga mana ko wonɓe hakkunde wuro, hakkunde wuro e wuro, hakkunde yimɓe ɗiɗo, hakkunde gelle. Sabu so dewgal waɗi tan gennidi gelle ɗiɗi ana wawi namanurde, gure e gure ana wawi namanurde kambar dewgal ngal. Dewgal so waɗi galle ɗiɗi ne mbawi wontude galle goto. Wuro ngo gure ɗe kadi ne mbawi wontude wuro ngo. Kambari ngo wuro o ƴuwata o wari e ngo wuro. Alhaji, nam jaabol ngol haali joni ngol an wonko joguiɗa ko haali ko gonga jaati. Ka min sa landiki kan huɗɗo woni dewgal fo, mi wi an yo sunna tekkuɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam. Neɗɗo fo ana hani ɓamde, ana hani ɓamede. Gorko ana hani ɓamde, debbo ana hani ɓamede. Ka so gorko saliki ɓamde, so tawi ana wawi kaari e rewɓe woɓɓe, fay hunde walla e hunde to Allah to. Debbo du hono noon, ka so ɓamama ana nafa,
sakiraabu so tawi le galle mu en bami tabi dewle meden kengede ko buri hewde fu le galle mu en bamata dewle meden kengende ko buri hewde fu ko gonda ko bamata nenno du sunna tekkudo du hunde du ana way hono ni bey doore adnan ni kanyun ta sabi sa bami ko dewgal muira ko fa keba beyngu oddu ko muira defo barkina mi haban do tofa eh ko non ko kalda jonbe di namlitat don sedda bismillah biida bamata ko ko gonda ko jonbe di ngokka min don yeru sanne galleji ani e galleji kengi tawan abe jogi biddo debbo an mawra minyama ana jogi bibbe rewdo ben tam amindirto goddaari bebata so goddo tewti le galle modo o hebata ko hatta dum hebude de nde debbo o rimete nde tawi goru rimama le galle o babiraabe mabbe inno goto abbo goto ma babiraabe mabbe be o bammu e o ina mu inno goto abbo goto le galle modon bameteda ko sakiti joni ko ko ardino dum adal gila njulu wala ndi zamanu arbe de debbo mo mamudu ma ba mudun ma bandum gorko warata e ma ata jabat bamudu ko so ardo fu atewta ardo debbo ko wari ga abna ga fu hidam Allah haali le dewter mu mawdo bi kama qala Allah taala fil kitabil karim wa tilka ayyamun dawidu bainan nas sifu hunde de yida hiddo de pariwara ga adna ga de arbe jewti amadou hamdou bubu sadi laj moddi wari sheikh amadou ko bura yidde de mi biiri bi han gorko ana wawi qur'an al karim ana andi diina allah o du biiri bi hun debbo ana wawi qur'an al karim ana andi diina allah be bamdirta fayso fayso kira goto wala akuni meede sabi annabi sallallahu alaihi wasallam o wasiki worbe o wi bame bibbe dambe bame bibbe dambe bame bibbe dambe laara buube bi wa kullu shay'in yardu ila aslihi hawri hadith fay fulbe mi inna lobbo rimata biddo lobbo so lembul babbo lobbo so ronate mudu fulbe jeeji kase bi e tawjam en tawjam en tawjam de arda ko woduno de arde keewi bamindirde arde du so wi'ama wana wajibi tawi a pullo sabi ham bude jamadi faati yo pullo no yo pereejo no o wori o bami faasegu bi da mo so jara hul sabi kanko e bamu en baa kanko bandira mo wonbe en baa sabi ye kabor o rimi usma ham bodejo en bismillah njeyes eh antana la fami ko wi joni ko wonde amata ko ko mo nandi wala mo jeyda ana fami do bi dewle hande e hanki enji ne sirti sed dewgal hanki hono wadata no dewgal kengen minen min biata kengen minen biata minen kengen min biata dewgal kengen donde babbiraat men na mammiraat men na jaatiraat men fu kengen wiata ko bi maami ko a jewan fi bappañu mama den reedu mamo bamma e bammu ana bara mamo banda gorko e muudo ana bara non dewle garete no kengen dewgal ne kengen hande fu non urke so warti adinanke ka won rewbe njoyon so wana be njoyon fuf wi'a ka bame fi sari wi'a be bame hatta ma bambe sa bame ayi ko hadi bame dun do hala do kalu so mi hali hala le dun du won ko woni to kulle ciudide dun du sa bami peyo tato idon be tan bi am babo goto wi'a wati bame sa bami dun du ayen ko haddum amede ko sabi kulli alla de ne diina wala e adna o fu adna mede o alla kan wodno ne diina wala e adna o fu de adna an wodno sabi wonde diina wala e adna o fu zamanu ziru e umrul aisi e ziru woni so yiiri ma debbo lobbo hono no baada ni o waran gorko o banta debbo de diina wala o wori fay baadi ko reedu kambar gendo on ngardi bi bandi ko debbo Allah kan wodi den de wari zaman rasul sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam o tunti dina Allah ka muhammadul amin muhammadul amin no woni jammodo nula sallallahu alaihi wasallam ko la
kol ni do do woni jammore makko sabi o wiama no gilo nulaka Allah o kan wodi rewbe yo njoyon amata kulle joy amata debbo so kulle joy de fay gote wala e joomu fu ko ono haalobe tuba kuudu biata or argis joni hala nami be njoy ko be ngul sanne sifona ami sanne sifata ko de hala fala ko amata debbo ma ngari mu ngari mu kitan ba so wala ngari o mo jogi dambe ala bamam wono bi suudu lobbu lobbu suudu ma wono ana bamam so wala ngari o wala dambe so mo jogi jawdi jawdi nan bamam o wala ngari o wala dambe o wala jawdi o mo jogi gikku lobbo nan bamam o wala e nay fu o mo jogi diina makko ne selle diina Allah enen kam biete diina so tawi a chrétien a le kitabi en dun du ada way bamru dem saabi chrétien ko makko sar bamu debbo fu kana tawe de joy gotel mudu ane mudu duni hala do kan jeles so mi warti hala lay dun mi narri patron am Allah yurmo dun yaafo du mawnan gorko Allah yurmo dun yaafo du baba bambagal ali al hajji baba bambagal ali kam narum ka o wi rewbe tato ngari annabi sallallahu alaihi wasallam be bi be donki bamere te annabi sallallahu alaihi wasallam wi a hudul kabar ma goto wi kanyun kare fijirde tan yalta tu hokki dum sahabaaji makko debbo goddo o wari wi annabi sallallahu alaihi wasallam mi ronki bamere mu don kabar ma da mo mi ka ko jiim fu wujja hokki dum sahabaaji makko debbo goto wari e makko mo hudon kabar ma da mo mi fenanta mo an kam yamiraka mo yamiraka o wada dewgal mu peno peno pijo o ko miile hakkile mu dum tawa ana le suud mu dum daara tan goddo jodi gujjo o so yeey tiagal filorde tofu tawan ton tiakuji kanyeji o bama o soora e disari makko o wakko o dogo o yalta taw kanko tan woni e galle waro jodi oto na bata wala momo jeeyde ngeen yeso ma sha Allah adani ko wali ko joni hokko jogida pour mbatta en so ngeño haali tan hala hantike dum yimbe wiyata accion hakke no wirni kambe woni jon hala en hokkam hala tan na wawi halde e milu meden hono ko beydami tan e bangal hono no wi bametebe be so joomu bamaka yo ngari bamaka yo abimani a bamaka yo a jon jawdi a bameten kambar needi mar e nedda kuma dun tan yi dum beedude e dow ko haali ko sabu kambe je hala kambe wawi hala kambe janginta mi hala assalamu alaikum jodi ko jimmi andu sargeji dewgal ni ko holdu sargeji mun ah sariya menen sariya men wiata ah sariya sariya dewle ana fawi e kulle seeda go kay fu teddengal an hani so dewle wadi tilike tan ciudi didi yimbe didombe an hani tawe teddengal ana hakkune modo aybe hana tawe hakkune mon fi gennoje godde hana tawe hakkune mon fi denno dum kay an lati hono no tilay an lati hono farilani teddengal ngal tawe hakkune galleji di woni kay sariya go didi belmu e sariya hokkata yimbe kambari mi dewlama wuro modon ko nafiga ko hono ko o wi nafigi hana bamede fi so hono di bandu hunde fuko dai hana fangudi galleji di hana faru fangure gure de hono dum e bandu baba nani ko hali ko hal makko ne selli alhaji so o wi e ngey be kanyi en je hal ngey be fulfulde kala so wi am pullo pullo bodde jota mon pullo mi yewti ni ma nani e yewtere me bi mi so neddo na andi yo pullo ana andi ko pullo woni muyata fay hoti min en me ngey be fulbe no muy mi wiide kanko o pullo kanko wi kanno an a bingel makko amiragel makko min kam mi ngeñu modon tan baaw mi wi gonga jet accak so ne an andi ko woni pullo muyata si goddo
samin tuuba ko warata leydi ndi mi haalan fa to e television kala mi de tuuba ko warata leydi ndi taw ray fay goto al qadar millioji sappo so wana pullo a tawran pullo fandi futti am der e ley wi abi yoni noddede batube sabi wonde net notte batube fadde fu tawre tem der nagge na kanyun tan je na kany suudu mudu je wo tawte ujuner nagge do ujuner nagge wonna tem der nagge woni fu kangne wonto kalisi wonto allu banaaji dime gonto so dum woni fu nyeebe tawete to maccu be tawete to a tawete de jegi bingu mana ko wodu leydi hono leydi hala makko ka kumo wi ko waawa eggude dewgal yo teddugal so teddugal wala e dewgal fu ana way hono ni a pompe du moto maada ma mobile maada fa yewso ituda yendo fa la goto yaa ko bonnar ko ni yewso teddungal tan jogoto dewgal so teddungal wala yidi won holaare wala bisimil jonne be continue namde nane namdu dum be wada continue hande e dewle hande de e hanki de est ce ko goto e kenya de kenya minen pama minen pama yes do ka chon jabu taf ko do wida dewle kenya ono mbi kenya e hande est ce ede nandi walla ni sirti ede sirti sanne ko sirndi dum hono ko men fini men tawi dewle ko alhaji nyuni no dum ser o haliya fa towi o wi men jabatano bamede e si goddo hudum sabi sabu hulde hoynede ungu sa wala bingu manako a yidata ka fele wuro he mani en mani en ka gillaso dun nati tan denno ar andi ko bi mani wodi an andi abbi ko ko wodi an andi leñol mabbe ngol na suud mabbe no worri a bama o biddo hokka biya saban andi ko woni mabbe fu daire wala to needi e nedda ko wuntu dum wadde so o natan le wuro med na on bi minyana bi maunana bi bappañwa a hokki dum e dum suud wotur an way honno enduru wotur muyin don dum yonay ko terme kasi mani en hon way landi wala don o juwi suud makko taw o waran suud makko tatibel mudum e dewle arande so suko bami fa bamam mawbe an dawto dum to jon suudu mudum sabude ana mile wonko o fami ka wana fuku o fami e hewa ko o fami dum wadde so mo dawtere seeda jom wada lewru lebbi didi na lebbi tati en o mo jewa a suudu makko juwi o wari suudu makko ka wonko woni do ko kambe be yitay denno mawdo do tudo jangina o seeda seeda hono no tubak wiata dans les coulisses kangu do o hora o jewano do jogorte de do o mawnata don o kangu do watta fu do o rimata beengu makko o wadata beengu makko fa gasa ka hande ko yimi e dewle hande go kay taf rewbe warbe fu woni babirabe sarabe wayri jangan janginde sukabe bangal dewle sabu an way honono mi yidi mani tam baman dum sarabe tindinta a dewle ya ana nyaadi ana weli na buton o weli ke san hono a famay fulful den may ngarto on question me jogi ah ada jogi on question ok d'accord den hay wodi ngay ko jogi da hokko battanta min ko musankare haldo joni ko devgal hanki e hande hokko serdum en hokko sabi dum kadi sanne yimbe kengen e hande dungal ah teyira so yimbe galda al hali golleji mu en nandata fulbe ana njabba bamde wobbe ko buri yewde ka fulbe jabata bamede wobbe sanne ana jaba bamde wobbe ka jabata bamede wobbe kenge ko sabi do pullo hebata jammore do fulbe balede jeyda don
sabi pullo o o yalti e markaajo e arab do jammore fulbe yaltata fay goto wawa yaltini dema tariki fulbe jammore fulbe so wana do ka do gede didi jogi woni wi o be ugu batu ibnu yasiri kanyum bami bi kananke futa tora ni wi e majmaawo ngarawo kananke bi futa tora majmaawo yete wo wi o be ugu batu ibnu nafa be didon be fu gar homo wari homo bami point d'interrogation tuba ko yete sabi ugu batu ibnu yasiri ni o kayo arab quran shinke kanyi annabi sallallahu alaihi wasallam goddadol gotul fuudu baba bani hasim won bani quranshi won bani ummayata won ka bani hasim fu bani quranshi ka wana bani quranshi fu woni bani hasim bani hasim ah bani ummayata ko woni no pamorto kuntan ko ugu badu ibnu nafa o kuntanki won wiibe kuntanki adi warde leydi ndi so bami kananke bi kananke fuuta tor won wiibe ugu badu ibnu nafa kanyu adi bamde fulbe kanyi balebe jaltindir dun muumi halaka fulbe na kewi ko jabata bamde si goddo ka fulbe keewa ko jabata biimo en debbo amé si goddo batol e batta ko wiima joon famen mi haali ni noma nane biim annabi sallallahu alaihi wasallam wi bamé bibbe dambe bamé bibbe dambe biya debbo o ana heewi tawe ko gonda an gorko akala haddi kala haddi fulbe ne tetta ma kanange tubal ono biya chef de canton ma arsa kunti jiddan ene anda arsa kunta ko sona nay gonno banki me ma arto kapoto sa hawa yimbe tati de gonno pullo kenge biibe debbo be jabata hokkude goddo sakko rima biddo le suudu janandu nanda e mabbe do hatta be hokkude biibe debbo biddo debbo yo sirri mawbe kenge ana heewi darje ko jogida fu biya debbo rima hono ko ma kun sabi so ndokka bibbe bandira mabbe rewbe ma bibbe mawra mabbe worbe na bibbe mira mabbe worbe so wana ko hande wari ko hande no ada bama ada bame ada bama na yimbe fu hande ada bama ada bame ada bama na yimbe fu don golle so an bami debbo ñamdu makko yardu makko koltal makko safari makko gidaade makko ko hokkati yimbe wobbe fu an bamata abam ko abami so debbo kanyu burma nyalaani yidi ma jokkale lobbo ana jogi jawdi mudun kanyu bamma awaawa wimbati yaltuno ayarta awaawa yidi wat hokko ono abama so abami debbo jaaro abura do don podindira ne kulda duko an gorgo sabi debbo sa do amma debbo fu kana ngada suko baddo golli data debbo hila ta sa ami debbo fu kana ngada suko baddo golle woni hakkuma mu kana ciemna hakkile ma do muña sabi beete fu holle ko yiye beete fu holle ko yiye tuba ko ya fole considere comme des enfants so an gorko waday debbo ma do hono suko ma do fu bodo wadan dewle fa kew mi kan wadi jeegon tafi e ta fo mbima e alhaji e alhaji mi wadi jeegon taf no mi wadi hala ne dal dewgal mi mi andi kon dewgal jall mi wadi jeegom taf ba jammirte ala jall jeen yes bisimil d'accord mi fami do joni e ko jimmi namdade hande eden jie e hande cerle ni kewi cergu e cergu ni kewi taw non dewgal ngal taw wadi boyani ko sabi dum e hono no wiru manini so tawi suko o ana wayi hono no suka be jati e be andi e be hani dewlude na e be hani dewlede ka hakkil mabbe yahay do ko be tawoyta yeso c'est comme dire qu'ils savent qu'il faut se marier mais ils ne savent pas ce qui se trouve dans le mariage hono dum yidumi fama denno dewle ana tiidi sanne ka kambe kabe ukkoto eden wawi wiide no hande o be ukkoto be yidunura be bamunura be anda ko dum saawi sabu wakati janjere e jaleede de e tappugol kore wamude de tam be milto ah walle dewle ande janjide dewle ande weli
de jama o saaki fu kambe didon ay hono joni wat gilande atawan beddo ma fuddi sojjaade be fuddi kulde ko dun tawoyte suko debbo kay e milo an suko debbo wi an aywa joni kay sara an goddo kay wala inna e abba an kam juwitu ko tawiyammi ko tan beddo makko nodo gik gik gorko odu an mili hebi mo yidi yalla o ana tabita suudu mun yalla o ana teddina sarabe am beena hono ko tama kanyun du hakkilmo an yotto faatu jonkay hono dun e bandu ka dun fu e tawede taw be hebi wajede ka be hebata on waju hande hande o kay waju o ana fandi farto rewbe to wiide de hay an andi sa yehi dewlere ma dewgal e suuduma suudu israama nangiraabe ni abiraado yo abama ina o yo innama ko o hollima fu ko o wi kanko jeefu jogoda teddinira fa gasa ben yimbe du buytike hande e jama amen men rewbe ka to worbe to mido mila kambe du tindinoje bingel gorengel du buytike seeda dun de so cirgungu an wa sabu so sukabe didon be anda hoto fa hoto dewgal hani teddinirede fa hoto dewgal yottoto e yimbe na teddengal sarabe hoto yottoto fu seeda fu bernde e gennoje so bioje nati e dewgal ngal tan dewgal ngal heddoto ana nyawa fa ngal waata dun yidum e dude ko dun son fami halama e cierle de hebbinta cierle de ko jomun en tindintake hade mun en nadde dewgal biddo ko ma tindine dewgal hoko woni go wana dum tafon wana tindinoje de tam mankata tafon arande fu wana dum sabu be nata hen do jilli tam be natta do o e sabu de mabbe woni hollata be hebata suka be wi'a be de doma mawbe be de fa bamina kan debbo kambe ukkoto be wara be holla sarabe kambe suboto dum woni dum hebbini cerle cerle e mila ande sabude no alhaji halid aranni min andino biya worri min andi e suuduma do wuro ma no worri teddengal e dawla e darja no worri ni e needi ko woni le o galle sum bami on suko wawa tawede suko bondo kaseno sum bami hokki biyan tan taw minne mi andino birurumi biyan odu o mo wodi honono biddo bamitedo wadde do ka joni ne sukabe yaato suba yo ko mu'e be waradu be ukko e mawbe hebata hokkataake fa e wakkatel wi'a aywa maani ono yidi bi maani fesa wiide ay o galle kay ana bay ni de war fam halde o galle ni wurni sa halni o fa dans les coulisses e che nunu ka ko nunu ce sont des bêtises den be bamunura ka be anda hono dum warta dum laato laato be jewta ko hande kono be ganda jaw mawbe du jodo ana jeewira be no sabu sa salini ke mawdo hande men en mawbe arande be sa salini ken dun tan fa hande ana nawa dun sabude yoppiditte yi yagga an buri hade ronke dun fulbe bi alaj nam o njogi da ko battanta amin do ede hal makka mi wa beedu den seeda tan cerle de ho hebbini de ko ngamme hakkilla hebbini cerle de dawi di mawni a finay to mondo fayso do hota njolaari pinda waajibi dañe ko bamda njolaari ana e rewbe be ana e worbe be so a yi suko debbo lobbo anni delka bamako ma ana waddi moto muudum ma ana borni pade mun toode ma le mobile muudum woni ma galle mu en jiida kal haldi a wari a suko jokkole lobbo saari tiidaande amodi mobile janane am moto janat tiida a ukkiki e makko sembe ada warda an du hono galle mabbe mo ngoni e muudo an do hono dum sa bami debbo so mo yeyo ko gonta mo yantan do worbe to jal jalube e madat non won ko rewbe be du toñ so abama gorko o hollima ko woni fufa laabi talasu ndaro tande wala ko jogi
so asi ni ko jom millionji o borni fu akorno to sen mudo awattan pariji mudo awattan gidra ma do so ngari nyande fu invitation a toñi nen no rewbe be ana toña worbe be ana toña do ka neddo asar Allah taw asar kon do worbe ngidi to toñje ay ba jokka walla ne worbe rewbe je no biirudan dum ko gorko arat kanko nyantato ar kanko luwayto moto kanko luwayto mobile dum jara sona yettede jallo ko gonda ko won dum tan debbo ne jaama salam so jabanu mo heb hono ma ay el gangal ma woni so ko biida ko fu atawa en kebi pene gala e yim en yo taw fu pene woni yim so ko wodi ko boni ko hawrti fu dur aduna janjal sa yi ko jidda a fenan a jamban a wujjo wadda sa yi ko jidda ayo ane e modo ono rewbe ane ami minutu sabi won rewbe ane rewbe be penanan gorko jaati be maani woni babbibe tawbe anda fay maani mi kam yiwu ha maani woni babbibe tawana babba ko fa bilindiro so bilindiro fu ndebe kaalata gogo so tawi addimo fa yotti da waawi faati rewbe be ana toñi handen worbe ana toñi gokkan toñi nge wadde ene fuf ono ko toñu rewbe ko toñu sabu ono ngarat ngarbe provoquer dum sabi bin dambiru du dum sabi bin wi a yimbe coomo du sabi debbo mo a yi ali a hawata ko do yitta o ngaran talaw ngaji mo toodo moto ngaji mo do do langini e mobilaji mo do do ndara warde worbe be sabi wana hono rewbe be minay ko do ndara warde sugal be ngey bismil sa takko joni ma ngarto en hanu ko puddino mi haldi ko e hande est ce que hande jinnabe be ebe njojina sukabe be jangina dum en dogal no yarata kambe didi fof gorkobe woni mawbe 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 be est ce que ebe njojina sukabe be kollabe dewgal hono hono wadi hono yarata ahan adini yahay dewgal walla deni resa ko ni mbadata ko ni mbadata woni mbad est ce que mawbe jonne njodo ni jangina sukabe ko woni dewgal dum woni resede mi hali yabbade wi mi mawbe woni ko buyte dun joni ko sabi battolu bi uyti sabu e milo an kambe ko e mabbe be yoppi ko be hani wadde ko mawbe be sarabe be go'o sabu sukabe be du waddata ko be yidi ko e cuudi di bamunurta kase so cuudi di bamunurta aye bamu goddo a waddi biddo hettinta ko ko sara wi fu sabu e milu mabbe ben wakati mo en jabbike fe kongi mabbe halaji mabbe hakkilaji mabbe lobbi di wana lobbi kase den so a nangama hono anka a nangirama ni wala ko anduda kasi ko arande ko dun ko yoppa on a tourné la page d'antan eh sa wi kan wala ko andumi kasi ne wana mi hettinto ko andudo ko danya ko kolluda kan na mi jodo mi yiako warta wada hay dum woni koromudum e hakkila am min ka a fami ko wi ko sanne sanne honno adna wayl tirton so wana neddo sattu weldo hore sanne sanne hedata ko yimbe hibbe be hay so ko he ko tan kerto da ne ko anda nedde a bona hudu tarik nafata wana fa anda kenge hudu jande nafata wana fa baajo ba baajo to ba hore ma tay waaye waajade hore ma so suko hande wi haala mawdo kenge feniki ay mawdo ya hettin ton jodo bonno hakkilaji men be kan ko bonno hakkilaji men en ko fa banta kulle meden de fu mbayil tadi de mbayil tiki mbayil tiki fa nawi e joni e tiagal so dewgal wadi hoko woni cialdi dewgal le pilier man nan birto dum e pouvoir monnaie pilier o du jointe dewgal ko jointe dewgal wonde respect respect woni teddengal sou basma o yo teddengal no hunde fuko ardi aya pullo wiide sa hokki neddo kange e bangal teddengal yo dum kange ka sa hokkiri mo daire kanyi e koyenda kangi o latton budu mi anda hono budu wiete e fulful jakawalle jakawalle a budu kankasi kankasi a fami dum wadi hunde fuko watte so wana teddengal ardo dum woni pilier mudum go mi wari e suudu mi bamado
mi haana yaade gollude golle chamal mi wara mi wurna hoore an fane a heɓude ɓeygu taf miɗa haani ñamminede somi ñawi mi sawre somi holi mi holtine somi mi yoweke mi mooro ene ka yowade wiide ɗum woni woni so sukunuma sanki safitike hay so ndenno ɗum woni pilier muɗum a yolbata a haana yolbude a ɗonɗata a haana rafede hunde fo a holata so ɗum kay wona avec l'extravagance hein, ko foti fotoɗa heɓude e suudu maɗa ley sutoraku ɗum tan haanaɗa heɓude voilà e miilo an de joɗeɗen garta e alhaji alhaji onon ñañɓeɓe onon joni hoko woni darde moon e dewle he saka noon ñande ñalawma yangge nde ñande wiyete hannde debbo no hurtoyo hoko woni darde moɗon sa wi ñeeñi ñeeɓe joyon ɓe fof inna goto abba goto ka sa wi ñeeñi ñeeño ñaagotoɗo o tan woni ñeeño ɓurɗo ñeeño ñaagotoɗo laatade ñeeño de dokkaɗa joom ñalaga hono sa wi pullo pullo boɗejo o tan woni pullo saabu goɗɗum kasi ɗi fof ne wawi yiɗɗude ko liɓi pullo boɗejo o ka fulɓe woɗeɓe goni ley majju pullo boɗejo waɗi ɗum dina allah cheikhu amadou waɗi to amen to to moɗon to cheikhu maɗo waɗi so wiyama ñeeño ñaagotoɗo o tan woni ñeeño dokkaɗo ɓuuri ñaagotoɗo laafar ñeeño saabi on notto inde ñeeño o ƴamante so baasi waɗi e dewgal o suura so jawdi wari fa watte so pullo o wala fi tawa ñeeño ana jogui ne nayyi ɗiɗo junggo pullo o woni mo wiya cotta maniri gaɗa e hunde maani o warta o jamma ɗo e mama ñande maani ñeeño o suure moye mama ñande maani tawi nayyi ɗi kanko jeeyi so ñeeño fonctionnaire wawa so ñeeño commerçant wawa so ñeeño homme d' affaire wawa ñeeño ñaagotoɗo oto woni ñeeño so wiyama gaare fa kawrute gaɗen kabaru ñeeñe ñeeño ñaagotoɗo oto naññanto inde ñeeñe so a tawkiki du mbiɗo mi ñaagata ko fota batta atan socca paɗe maɗa ni ana neele ni ana wadduno e sukaɓe rewɓe ni ana ɗooga ndiyam maɗa ni mo batta so wiya wona ñaagotoɗo fof batta so jiiɗa mo wiyamo kala haddi du fof somo saami saabi ko waɗi aduna fof ka yiɗɗa sa fonctionnaire aɗa ya retraite wona waji paggoto sa commerçant aɗa saama sa saami fo a wartaɓe ñaagotoɗo oto ata ñaagotoɓe jokkata ñeeñe ñaagotoɗo oto woni ñeeñe pullo boɗejo o tan ɗo woni pullo ko woni kabaru amen minen ƴamata minen curata minen nantinta minen dewritinta saabi suroro e dewritilla ɗum wala ono ñoata saɗa ƴama debbo minen minen ƴamoyde sana sudde minen garata minen jokkiɗo miɗe kalna ɗum dambe muɗum otodu ñeeñi mo ana haalan dambe gorko minen momin gardi o ɓe nanan dambe muɗum momin gaddi o du min nanan dambe maɓɓe ɗum ka hooti ñeeñi ñama kala so dokkaɗa ko yona ko wulla du wallahi so wiyama cañorgal mabo keeñen ko tuba ko wala ko tuba ko wala sañoɓe keeñen ɓe maabuɓe ɓe so natti ko seeku amadou koɓe complice en arɓe ɓe complice en arɓe maccuɓe cañanno pataraji koltete keeñen teƴir pataraji kolto maabo somo jiiɗa fo e maabo arda ko woni adno o fo arde mo saabi maabo kañum tan arde titto konne pullo muɗum hono mo pullo o haɓato maabo ama gawal muɗum ñuuƴa konne pullo o o yammo jaaƴo pullo o jamma pullo tawi pullo kusona doko jaadi o jamma pullo ɓe cokkalade pullo hannde du a yuwi tawi kanko ñeeño o yuwi konne pullo makko sakkeɓe kañi en kulnata talki maɓɓe ɗum sakke tal talɗi pucci maɓɓe pucci mbaɗɗete gaalabo moƴƴinta leggal ngal so sakke o hippa goɗɗum laɓe maɓɓe ɗeɗe kaɓortoɗe bayle o tafata bayle sakke inna goto abogoto laɓe ɗe ko hulnataɓe sakke hulnataɓe ɓe ka gana ɗiɗo sakke e bayle e maabo ɓe tato
labbu woto ngo jogi ngo haporto don ngi modon hono sen ngo gollirta du bamba o woni kodo wo kolli so yima yob yangi bisimila je joni eden dokke signal to edi wonde hojo majmen kubbi joni be jidi an musankare e conseil jogida faade e sukabe hande resobe e resabe joni be ay alhamdulillah wimi e milo an fa hande be wi fatike ka yuppaki taf so ebe nana be nooru lobburu nan nooru wendu hore woni ko hettinto ko mawdo haali so be jabi tindinoje sab mawbe maaya timmi tafon denno be hettino ko mawbe mabbe hollata be dum fu dum wana ko jabbi dum fu dum wana ko boni be tinno be hedo mawbe mabbe so be wadi non tan be bonata to be yeydu fu be kedja dum yidum beedude mashallah anni alaaji tindinoje jogida faade hande sukabe am sukabe hande be so debbo waddama le suudu worbe mawbe ñeebe na jodo yeso mabbe be mbiyade yondeje tati goni aduna anda fay hunde wawa fay hunde wowa fay hunde so boni woyertaaki do woni hoore mu labama naati aduna yangen yange jaati be mbiyado ada andi kala ada wawi kala ada woowi kala so boni a woyertaaki kaddo mu dum wi'a mo natti wor yo yangen ada andi kala ada wawi kala ada woowi kala so lamdamaare wotere boni ha an woyerta do yange mudu fa gorko anda yottiki gorko debbo anda yottiki debbo di minen worbe mawbe nyama kala en mbaajoto gorko kurtin debbo kurtido kurtido ko wiete de muñu muñal a heji do en muñu sara ma debbo o muñu so hande ittada le suudu mu ngaddada muñu so neddo muñi mursata muñu so wiama gorko gorko yo yumki wana o gorko na o debbo no goro woro so wiama tawe debbo tawe gorko wala fu bawo yimbe sana muño di minen ngeybe sukabe amen e mawbe amen ko buri fu hewde wor maw kanyi ngarab so mbaade assalamu alaikum mi dogi du ayopay muy jodo mi gaynan non gayna mi wayna wada clôture en wayna bismillah ok bandirabe nuno wonno hande emission men gonka rendo men on talminama on jettama eden ñaagi Allah kadi Allah ko e yidi kadi sa garo amina ya rabbi